assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aw Pindi TV bisimilla mon roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañi huccide e moɗon oɗo subaka altine hande ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettoɗe seremɓe men jejjitaka he lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaga duwaw yuppoye Sénégal e aduna o foof ha ɗo mboro sawo holluden caggal ɗum noon no subaka fo ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonde bonum gorko Amadou Moussa no weekend ma waɗi alhamdulillah Aissata alhamdulillah ko yettere Allah mi salminima mi salmitimama no fewi so wona yewnudema e aljuma o yanti kadi e weekend o kono alhamdulillah caggal en jiitodiri ɗo e altine o ɗum ne kadi ko yettere Allah sikki ala mbaɗandi kadi hay yeeɓiyankoɓe jewdinam no fewi saabu ko namdi en tout cas ɓe tampini en ɗon tigui Amadou hoto Aissata koɗo ko jaam tan wonɗo machallah alhamdulillah goppinmi e Amadou plateau o ñande hen kono noon tigui yo Allah ɓeydu jaam waɗa paamima o ɗeeɓi wiide on ko dognoɗo ɗum noon yo Allah ɓeydu jaam onon jokkirta miijoji moɗon kono aɗum Aissata ne wayno ko salminde dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder Kame Bowal leydi Sénégal joguiɓe coftal e kala subaka huccidde meɗen kono kadi joguiɓe coftal ne wayno yidde humpitade tawi ala moɓe cuuɓi so wona aya o habrirde Pindi TV e ko yewti e nde yewtere witende Roɓiɗo Diayendeji kono inde nde ma ar aɓeɗen dokki inɗe kewɗe noon ɓe mbi goto foof haali no yiɗiri inchallah ma en cuuɓa hen inde nde ganduɗa nde ina foto innirede oɗo plateau wonko faɗa se tan so yettima inchallah ma ɗum laato kono ɗum ko wiideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullah. Amadou ko ɓuuri tengtude hande Aissata ne wayno ko kabaru goto ɓuuri tengtude hay sinno tawi won toɓɓe kewɗe hene tawte e jandi leydi Sénégal eɗen gandi ko sunare mawde woni ɗo e football windere nde kono kadi e football Sénégal e mbadi kuuɓal caggal nde yalti aduna biyeteɗo Pape Bouba Diop ɗum woni ko jandiji ɗi meɗen pini dawri e oɗo subaka hande noon tigui Diayende stade hande udditta damal ko noon nden ɗon Diayende ne wayno no mbaɗɗen ni ko waɗi gotol wona ko adora fuɗɗorade Diayende stade eɗen gandi ne kewan ɗum wadde jeeyi on sababu noon ne wayno ko jaltugol aduna Pape Bouba Diop Diayende wi noon ne wayno tan de kanko Pape Bouba Diop o woni neɗɗo gadiɗo ha aduna o gasa eɓe cifo ɗum ɗon noon ko wondemo tigui hono buteur woni gadiɗo markude but kippuguede leydi Sénégal toon to mondial kono kadi gadiɗo hawrude ladial e ko yewti on ɗon fannu kono ɗum ko ɓe garti e carriére makko wondemo hono équipe guedeji leydi Sénégal 11 but e nder capanɗe jeegom e tati match ɗi o nodda kono kadi e wondema ha joni markuɗo but e coupe du monde woni CAN e coupe d'Afrique jafoɗon CAN 2002 Mali e CAN 2004 Tunisie CAN 2006 toon to dowla Égypte kono ɗum ko kadi o woni Sénégal najo gadiɗo jeeyaɗo e suɓaɓe hono capanɗe tato e ko yewti e ballon d'or mondial wondude e El Hadji Diouf kono kadi ɓe garti e jaadigal makko kono kadi e pamodiral makko hakkude makko e Salif Diawo ɗum koko yewti e hono ko yewti to banggue ko ganduɗa ko woni milieu de terrain leydi Sénégal goɗɗum koɓe kaali hen ene wayno ko wondemo meilleur buteur woni petto Sénégal najo ɓurɗo hewde bituji e histoire coupe du monde wonande e kippu guendijo mbo leydi Sénégal Diayende las ko addi nden ɗon ne arti hen e hello woto so yidde widde Pape Bouba Diop ne wayno wasi match muɗum battidiɗo ene tawe e hello sappo e ɗiɗi hollidde wonde noon ko rafi musɗo jagguno on ɗon hono ndin mbarode leydi Sénégal ko ine tolno e duuɓi limtinɗi ko ene ɓatti e duuɓi ɗiɗi ko joɗiɗo e 16 mo ganduɗa o daraki tigui e koyɗe makko caggal rafi musɗo ko hanki noon o hawri e ladial toon to leydi France kono ɗum ene tawe hen titre goɗɗo e subaka hande o ko ngoɗo junggo e hunuko ko Serigne Modou Kara on keptini mo noddirta hoore makko hono général Kara jidde witande ko gendarmerie ene wayno fawi junggo muɗum walla mbiyen yiiti ko ganduɗa ko woni caɗele kewɗe e centre uji makko ɗi ganduɗa ko centre uji ɗi noddirta ɗi o heewi nehirde yoga e yimɓe ɗum ɗon noon ɓe tawi toon ko yewti koye sukaɓe e yimɓe ne lebte kono kadi e drogue ha e ko nandi hen gendarmerie noon ne wayno fotti tan e gueɗe kawniɗe e kulɓiniɗe no wiiri Diayende kono tan de ɓeɓe ganduɗa ko nangganɗema kanko Serigne Modou Kara ɓe jeddi ko gendarmerie haali ko e on ɗon fannu Diayende enquête koloski nden ne arti e on fannu ɓe koliti wonde de ko lebtude yimɓe kono kadi e wadde ko wiyete trafic de drogue woni yeyde hani e hutorade kono huuɗo ɗayno kono kadi e guyka ɓe koliti wonde noon ko ɗum scandale mawɗo yiya e ko yewti e centre uji ɗi ganduɗa ɗi ko centre uji ɗi kanko Serigne Modou Kara ko tolni e temedere capanɗe joyo temedde tato capanɗe joyo tato neɗɗo jagganoɓe toon ina lebte ene jagguira jiyagu so en kutorima ngol
konngol kañum men de o saaha gaccita e ɗin centre uji ɗi ganduɗa ɗi ko centre uji ɗiɓe noddiranno ko centre uji nehde yimɓe wonande kanko Serigne Modou Kara gendarmerie noon ne wayno de rewno koye wuyɓe tawi ɓe gujjuno ko escouteur uji woni ɗin motoji haaɓe kay jani e ɗinon centre uji ɗi ganduɗa ɗi ina kay mbaɗaɗen gueɗe kantoriɗe ɓadiɓe noon kanko on ɗon Serigne Modou Kara capanɗe nayo e tato powama juuɗe e oɗo saaha haysino tawi wambiɓe e on ɗon clan mbo Kara jeddi ko gendarmerie wi wonde tawi toon gueɗe drogue. caggal enquête ko vox populi nden ene yaño hen e oɗo subaka hannde ɓe mbi tan ko gendarmerie ne wayno de sari saki oɗo réseau mo ganduɗa ko wuyɓe e scooteur kono kadi e ha joni lebtude yimɓe ko wiyete trafic de chanvre indien woni tan hutorade ko yiti ko e kon ɗon huɗoɗa e no ko hani e lebtude yimɓe hay ko nandi hen ɗum ɗon woni ko tawa e centre mo ganduɗa o walla mbiyen e centre uji saabu ɗi gona goto mo ganduɗa o kay ko Serigne Modou Kara jeeyi ɗum ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe mbi tan kongol ɗo konngol ko lebte cattude yiya e ɗin daraji ɗi ganduɗa ɗi ko Modou Kara jeeyi ɗum ɓe garti noon kadi ha joni eɓe caggal nde gendarmerie tawi toon on ɗin ɗon fitinaji acciti ko tolni e temetere capanɗe joyi e tato yimɓe tawi ko wurnoɓe ɗen caɗele ene lebte ko piile musɗe kono kadi e lebte cattuɗe wonande hono ɓen ɗon wiyoɓe ko nehonoɓemo kanko Serigne Modou Kara capanɗe nayo e tato tawi ko nanggoranɓemo kañum o saaha hande jaggama hono no wiiri jayde nde kono kadi laamu ngu haɗan ɗon ɓe kollitti wonde aɓe losko caggal nde teska won mayɗe heeli kay teska e ɗin centre uji ko wattidi ko noon mayɗe ɓurde hisɗude nde ko ɗo e balɗe tati jewtude ɗe kono tan nde hannde ɓe ganduɗa ko wambiɓe e on ɗon gonɗon goomu Kara jeddi ko gendarmerie haali ko jayde quotidien le quotidien nden ne arti e fannu goɗɗo yo subaka koto banggue dawrugol kono kadi e jiiɓorlo mbiɗo hakkude Idrissa Seck e mo ganduɗa ko Déthié Fall ɓe koliti wonde de kanko gonnoɗo hoorejo cukko hoorejo o landa rewmi o riwama tigui e on ɗon poste ɗum ɗon jeeyi sababu noon ɓe kutorigol konngol ko coup Seck contre Déthié Fall yidde wi tan de ina wayno mo ganduɗa ko Idrissa Seck riwi tigui cukku muɗum kono tan de kanko Idrissa Seck o arti ɗo gam famminde yimɓe holko jeeyi sababu kongude mo ganduɗa ko Déthié Fall haali ɗum ko ɓoyani ko gam ha joni jopade hoorejo leydi ndi e wiide makko noon kanko mo ganduɗa ko Idrissa Seck o accita ɓadiɗomo ina kay ñiŋa hoorejo leydi ndi Macky Sall e wiide makko noon kanko Idrissa Seck waɗi konguɗo o wi tan de ha joni ko jeeyi sababu ɗin konguɗi fewde hoorejo Macky Sall ɗi Déthié Fall haali ne wayno ko wasi ɗum nannede e gouvernement mbo hoorejo Macky Sall o ɗin konguɗi jajine tawe e hello jeenayyi haysino tawi kanko Déthié Fall o yeddi ɗin ɗon konguɗi politique hulɓini jayde libération ko addi ko noon tigui Aissata ene wayno ko koye Idrissa Seck keddotoɗen e toon to conseil économique social et environnemental jayde nde arti tan ko holko woni less ko ganduɗa ko woni ɓeydugol jobdele walla mbiyen damordi woni ko wiyete indemnisation ɓe ganduɗa ko membre woni terɗe on ɗon gunɗon goomu conseil économique social et environnemental ɓe kollitti wonde de ko ɓen conseil ɗi tan tawi ko conseil simple kañumen de o saaha hande ma keeb ko tolni walla keeɓi ko tolni e goho piccalla 2 millions e copreje CFA ɗin konngudi jajine tawe e jayde las tawi ko hello muɗum nayyi jayde Le Soleil uddata dama ko noon tigui oɗo subaka hannde ko jayde Le Soleil guddirten ɓen ɗon gaari koko yewti e battane oɗo mboros covid 19 e golle leydi men Sénégal ɓe ko lutti wonde ko tolni e capantati jeeɗiɗi ujunere pawɗi temed tati capanɗe nayyi e nayyi gollal woni kay ko wasa e o saaha tawi tekkiri ndi ko on mboros covid 19 on mboros covid 19 ina tawe hen konnguɗi professeur Souleymane Mboup o holiti wonde de leydi men Sénégal ina foti heɓanade ko wiyete hono dawal ɗimmal covid woni deuxiéme vague ina tawe e hello tati e nde jayde witende Le Soleil ne wayno ko ɗon uddi hoɗoroɓe ne men jayde jewɗo subaka Aissata noon tigui Amadou udditen e ɓoore wonde ha joni tan woni eko ganduɗa ko kañum woni coftal ɓalli sunnare ganduɗa yiyane dow Sénégal yiyane aduna o foof yiyane kala mo ganduɗa hande koko dillowo e banggal coftal ɓalli ha noon tengti ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e oɗo ɓiɗɗo mo ganduɗa kanko wiyete Pape Bouba Diop Amadou Moussa no woni ko ganduɗa muusi kanko Pape Bouba Diop noon seɗen gartay cursus makko tan walla mbiyen ɗo rewi kanko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ko pettowo ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kono kadi keptinaɗo e aduna o foof o jibina koye hitande 1900 walla mbiyen ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati to Rufisque e lewru janvier wonno kanko noon équipe aji ganduɗa o rewi hen guila nden ha joni ina jeeya hen hitande 1996 o rewi ɗo ganduɗa
ganduɗa ko kañum woni Jaraaf ɗo e Dakar ko ɗo no heptinani kanko ɗo mo ganduɗa woni Pape Bouba Diop 1999 mbiyen hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi o yeehi to fefe sport e hitande ujunnaje ɗiɗi e goho équipe national mo Sénégal ko nde no ari hen hitande ujunnaje ɗiɗi o woni to ganduɗa kañum woni Racine Club to Racine Club eyyi walla mbiyen eyyi Racine Club to Lens woni excellence kañum wiyeteno Lens ɗum noon 2004 walla mbiyen ujunnaje ɗiɗi e nayyi o tan ari to ganduɗa kañum woni Fulham Football Club 2007 o yeehi to ganduɗa kañum woni Portsmouth Football Club 2007 o yeehi to ganduɗa ko 2010 o yeehi to ganduɗa kañum woni AEK Athènes FC 2011 West Ham o wonno ko to no ƴettano 2012 woni Birmingham City mataw ko to no wattidi Amadou fettude ha hanki woni 29 e lewru novembre e hitande nde nde gonɗen woni ujunnaje ɗiɗi e nogas o waasi fittanu makko caggal nde ganduɗa ko rafi juɗɗo kanko oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa kanko nannuno bi hitande 2002 hakkude Sénégal e France bi mo ganduɗa hay goto yijjita ɗum o yaari koye duuɓi 42 Amadou wiye mayde kadi holliti hoore mum woppani suka woppani mawɗo ko noon tigui Aissata en tout cas nouvelle o walla mbiyande kabaru o yani hanki ko ɗum dillere mawde e jurum ne wayno yiya e jeese ɓe ganduɗa ko ɓe wonduno woni on ɗon génération doreno ɓe noddirta woni l'épopée 2002 mo ganduɗa ko El Hadji Ousseynou Diouf en Habib Beye mbiɗa teski hanki mboɗo yeɓanno match goto kono noon e nouvelle o yetti e plateau canal no wayno Habib Beye ronkuno ko jaggude hoore mum saabu en gandi neɗɗo mo gondunoɗa guila ko on sukaɓe on gondi équipe nationale on jaadi Mali e coupe d'Afrique des Nations 2002 on jaadi toon to Corée Japon 2002 on jaadi 2004 Tunisie et Égypte 2006 donc eɗen paami kam won cohésion manam pamodiral mawgal wonno hakkude ɓeɗon ɗiɗo ha tengtibine ɓen ɗon ni foof dendagal baroɗe ɗe kala donc noon aɗa woni e plateau wadde présenté walla mbiyen wadde reporté match ha on nouvelle yana e dow ma e wiide Habib Beye ne wayno ko Lamine Diatta hebnima on nouvelle kono eɗen gandi vraiment hunde muuside no fewi kono kadi tawi exactement ko kippu guendiji mo leydi Sénégal tokoso Ivan ina fetta hanki toon to ganduɗa ko woni Thiès e on ɗon final foof de ene wayno rendi vraiment aɗa présenté ɗo hande e nder leydi ndi sa daari ɗo rewi ɗo guila ɗo e Jaraaf ha yetti e Birmingham ɗo wattodiri ɗo Birmingham City kala nokku mo rewno o acci ɗon trace makko soit ko club soit ko équipe nationale o acci trace mantiniɗo kono trace ɓurɗo mantinaɗo ene eɗen gandi ko mondial 2002 fiide leydi France ko champion du monde en titre 1998 ha 2002 fiiɗe ɗum e match ouverture ko ganduɗa kadi ko première participation ma e premier but sénégalais en 2002 moni foof ene siftora ɗum haymo tawaka hay jibinaɓe caggal mum enen gandi omo ganduɗa ko Pape Bouba Diop donc ñanden eɗen goya eɗen cuuni eɗen duta teddugal omo ganduɗa ko biteɗo Diego Armando Maradona kono aussi Sénégal ne wayno ene jogui ko rutti teddugal omo ganduɗa ko Pape Bouba Diop eɗen jii hommage mo ganduɗa ko hooreji Macky Sall hanki e tuteur muɗum en tout cas mérite mbo mo ganduɗa Diego Armando Maradona heeɓi ɗum toon to Argentine ko on mérite kadi aussi Pape Bouba Diop vraiment kañum ne foti hebde no mbiɗa ni noon arto e rafi cellal ngal o lelima ko juuti o jooɗima ko tolni walla ko ɓatti duuɓi ɗiɗi o daraki koyɗe makko sababude on ɗon rafi ko ala noon hoddiri saabu ene ɗaminno e yontere nde ɗo omo fonno artude ɗo e Sénégal o jokko safaro makko kono noon ene wayno ko ni Allah hoddiri Aissata ko ni Allah hoddiri ɗum tigui e konngudi El Hadji Diouf so hettama e widemo Pape Bouba Diop ko poftoyiɗo saabu ko rafi mo ganduɗa ɓooyi kono kadi muusi e banggal makko kono fo tan mataw koni fonno yarude kono Amadou Moussa omo ganduɗa kankoni Pape Bouba Diop ine wawi omo wawi settanede e ko ganduɗa ƴewtidama e makko woni deƴƴere makko haala makko heewani kono kadi baɗe makko e wone gueɗe saabu saaha foof ine naneteno kaari to kaari ga kono ɗiɗon foof koko ganduɗa ete meeɗa ƴewtidede e makko ko anda tan woni ko neɗɗo mo ganduɗa yete so gayni match makko ko neɗɗo deƴƴuɗo mo heewani haala kono kadi ne heewani naato yalto walla boom so naato yalto woodi ne wonano wone hen mbaɗirtuno ɗum ɗon ne koko ganduɗa yete koko ƴewtinda no fewi ete koko dañi fayida hande Amadou saabu dañde succès wona tan hollidde hoore muɗum saaha foof e wone baɗe walla nanede wone gueɗe walla nadde ko ganduɗa yete wona noon Amadou Moussa ko noon tigui Aissata aɗa andi football ne jogui caɗele gote ne jogui wonko woni e football ne ñilka joueur o surtout sa woni mantiniɗo e on ɗon équipe eɗen gandi
waɗi hono génération 2002 ala fof mo waɗani gueɗal payodingal no mbimi ni nani sa faami mbimi kala club walla équipe nationale mbo rewno ene wayno acci ɗon trace noon ko trace moƴƴo woni felo wango fayida donc noon ɗum ɗon ono kanko Pape Diop no mbiyani tengtinde deƴƴere makko yimɓe mboɗo wonto jeeɓannomi match Sénégal ɓe mbi wonde beele Pape Diop wona muumo saabu makko deƴƴude kono noon omo joguino ko wasori comme no jour uji goɗɗi ni par ce que marquude bi coupe du monde premier bi Sénégal naaɓe fiile France aussi marquude ko heewi bituɗi ganduɗa ɗi contre Uruguay en jii hono troisiéme meɗen match caabiɗe ha Sénégal qualifié huitiéme de finale ha yimɓe kawroye Suède eɗen paami o ɗinno hono on ɗon match sonano kanko Sénégal tawno arti saabu jalta hono poule en jii o marqué ko 2 buts donc eɗen en tout cas eɗen mbawi wiide dal ko neɗɗo mo ganduɗa o pour settanademo ko mbiɗa ko neɗɗo deƴƴuɗo wonno e équipe nationale mo Sénégal noon tigui ko e konngudi koreji makko noon amo foti mataw artirede ɗo gam wirnede ɗo e nder leydi makko Sénégal ko wiide tan yo Allah yurmo yaafomo koko ganduɗa noon muusi e amen saabu yiya jaltugol aduna makko mo ganduɗa ete ko suka saabu woppani suka woppani mawɗo no min mbiri nani ni kono noon so yiyane dow suka koko ganduɗa ina muusi ɗum noon ko ruttade tan wiide duwanade mo e duwanade gardiɗo leydi ndi président Macky Sall ɗum wonno komin gaddannomo ne Roɓɓindi Dia ndeli moɗon ko tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi ɓanimon debba Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussane heɗanno e banggal caméra o ko Mansour Sow alias Thiat